Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa ñaagee so tawii ngol woni laawol ma gadingol e yeeɓde chaîne amen, nde mbaɗta abonné chaîne he, kadi mbaɗa ɗum partagé e amen. Kono noon, si ko a jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa waawi jokkondirde e on ɗon numéro peeñoowo ɗon. Hannde ngarten ko e winndannde meɗen ko faati e baabul i'raabi. En njanngiino kalaam e ko yowiti heen kala. Hannde ngarten ko e i'raab. Holko woni i'raab? I'raab, kañum ko ɗum toɓɓere haaloore e baylogol sakketaaji kelme. Helmere, holno waylorto, so wayliima holno masirte, e holko addanta ɗum waylaade? Ɗum ɗon woni ko wiyetee i'raab. Baabul i'raab, damal arbugol, walla mbiyaa cilgol. So aɗa sila haala, ka haalde kanko waɗi gollal, ko ngal fa'il, ete ko baɗaaɗo rafu, holko addani waɗeede rafu, ko nii nii walla naana. Aywa, summa akhadha yatakallamu ala al i'rab. Caggal ɗum o naatini omo haala i'rab, fa qala, o wi baabul i'rab. O wi noon, yasihhu, ina sella, qira'atuhu, janngirde ɗum, bir raf'i, waɗeede ɗum raf'u, maanaam mbiyaa baabu, baabul i'rab, ina sella janngirde ɗum noon e jeece ɗiɗi addata ɗum sellude. Wa fihi wajhaani, ina heen jeece ɗiɗi. Al awwal, yeeso adiingo ngo, kawnuhu khabaran, ko wonde baabul i'rab, baabu o, kañum wona khabar. Ay, baabul i'rab wona khabar. Li mubtada'in mahzuf, ɗum wonanta khabar noon ko mubtada mo ngannduɗaa ko momtaaɗo. Mubtada ko momta, jooni woni ɗo tan ko khabar. Oɗo khabar ko mubtada, ko khabar wonande mubtada momtaaɗo. Taqdiru hoddirte ɗon. Mubtada o woni haza. Mubtada o woni haza, ismu ishara haza. Baabul i'rab. Ɗum ɗo de ko damal i'rab. Ay, ɗum ɗo noon koko momta. Jooni khabar o heddi ɗon, mbiɗen baabul i'rab. Haza o momta. Wadde wa i, so tawii noon ko khabar li mubtada mahzuf, eɗen nganndi khabar, kañum no waɗte, ene waɗe rafu. Ay, wa i'rabu, si aɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko haza, ha o ko harfu tanbih. Ko alkulal ngam findinde, ngam wattude, pooɗa attention joomum en, ngam yimɓe mbaawa accude hakkille e ko kaalta ko. Ayo. Wa za kañum ne ko ismu ishara. Ay, so a wi ha, tan yimɓe ngaccat hakkille ko kaalta ko, mbiya za. Ayo, za kon, kañum woni ismu ishara. Ayo, ismu ishara woni innde jooforde. Oɗo za noon ko o waɗirte, o jooforte tan ko huunde worɗinaande, taw ko ɓalliinde, taw kadi ko teelɗude. Za, ismu ishara mubtada. Kanko ko ismu ishara ngannduɗaa ko mubtada puɗɗoraaɗo, mabniyun ala sukun. Kanko noon o mahi ko e sukun, fi mahalli raf'in, e place rafa. Ayo, kanko ɗo, eɗen nganndi mubtada, si heddora naata hannde, foti waɗeede ko rafu. Kono za noon ko sukun, mabniyun ala sukun. Ayo. Li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab, sabu kanko noon ko innde mahiinde, i'rab feeñta heen. Wa baabu, o wi baabu noon ko khabarul mubtada, kañum ko khabar wonande mubtada. Marfu'un bil mubtada, ko addani ɗum waɗe rafu ko mubtada o gardiiɗo woni haza o. Wa alamatu raf'ihi noon, maale rafu o ko ad-dammatu az-zahira, ko damma peeñɗo o. Ɗum woni yeeso adiingo o, yino ko wa fihi wajhaani. Al wajhu thani, yeeso ɗimmiyo ngo, kawnuhu mubtada, ko wonde ɗum mubtada, wal khabar mahzuf, khabar o momte. O wi ɗo, naane mbinɗen ko khabar wonande mubtada momtaaɗo, yeeso adiingo. Yeeso ɗimmiyo ngo noon mbiɗon ko mubtada wonande khabar momtaaɗo. Eywa, ɗum holno waawi wonirde? O wi ɗum gasirta ko taqdiruhu babul i'rabi haza mahalluhu. O wi babul i'rab, damal i'rab de, haza mahalluhu, ko ɗo woni place muɗum. A faami? Ay, haza mahalluhu, kañum woni khabar mahzuf, kañum woni khabar momtaaɗo. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko babun, kañum ko mubtada marfu bil ibtida. Kañum Ko mubtada baɗira raf e puɗɗorgol. Wa alamatu raf'ihi, maala raf o noon ko ad-dammatu az-zahira. Ko damma peeñɗo heen o. Ayo, kanko noon mudaaf, baaba o ko mudaaf. Ayo, al i'raabi mudaafun ilayhi majruur. I'raabi o kañum wonata mudaafun ilayhi majruur. Ayo, ha kañum ne ko harfu tanbih, honno kaaldirɗen naane. Wa za kañum ne ko ismu isharatin, honno kaaldirɗen naane. Mubtada on thani, kañum wonata mubtada thani. Sabu babul i'rab, ayo, haza mahalluhu. Aywa, khabaru mubtada, ay mubtada thani mabni ala sukun. Kañum ne ko mabni ala sukun fi mahalli raf'in, e place raf. Sabu li annahu ismun mabniyun la yazharu fi i'rab, kanko innde ma heen i'rab feeñta heen. Wa mahallu khabaru mubtada thani, mahallu kañum ko khabar mubtada mo ngannduɗaa ko ɗimmiijo. Aywa. Wa huwa marfu'un, kanko ko mbaɗa rafu, wa alamatu raf'ihi ad-damma az-zahira, ko damma peeñɗo. Wa mahalluhu, mahallu kañum ne ko mudafun, kañum ko waɗa mudaf. Wal ha'u mudafun ilayhi, ha o kañum woni mudaf ilayhi. Aywa. Aywa. O wi ala dammi fi mahalli raf'in. Wal ha mudaf ilayhi mabni ala dammi fi mahalli raf'in. Mahi noon kay dow damma, kay damma mahi e place raf'a. Aywa, kanko noon tan mahiri mahalluhu. Li annahu, sabu kanko ismun mabniyun, ko innde mahin, la yazharu fihi i'rab, i'rab feeñta heen. O wino wal jumlatu min al mubtada ath-thani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada. O wi noon jumla gumiriiɗo mubtada thani o, mubtada gariiɗo, wa khabaru e khabar muɗum kala, kanƴe fof ɗi ngoni ko fi mahalli raf'il khabari mubtada. Kanƴe fof ko ɗi place, ɗi ngoni koye place raf'u khabar mubtada al awwal. Khabar mubtada mo ngannduɗaa gadi, mubtada gadiiɗo. O wino wa yasihhu, ina selle qira'atuhu bin nasb, janngirde ɗum nasb. Aywa. Ala kawnihi maf'ulan li fi'li mahzufi taqdiruhu. Aywa. Aɗa anndi naane mbiɗen babul i'rab. Ɗo ko khabar wonande mubtada mamtaaɗo. Yeeso adingo, yeeso ɗimmiijo mbiɗen ko mubtada wonande khabar mamtaaɗo. O wi kadi ina sella janngirde ɗum nasb. Yasihhu qira'atuhu bin nasb ala kawni maf'ulan, ko wonde ɗum maf'ulan li fi'li mahzuf, wonande fi'l mamtaaɗo. Taqdiruhu, ɗum gasirta ko hoddirte ɗon ko iqra babal i'rabi, ay iqra babal i'rabi, janngu babal i'rab. Hono no mbirɗen babul i'rab, ina sella mbiya babal i'rab. O wi noon ɗum gasirta, sellirta ko mbiya wonde won fi'lu koddiraaɗo ɗon, kono on ɗon fi'lu ko mumtaaɗo. Fi'lu o woni ko iqra, janngu. Aɗa ɗo ko fi'lu amr, kono fof ko rewe caggal makko watte ko maf'ulu mbi wonata. Wadde mbiya babal i'rabi. Wa i'rabu, so ɗon i'rab mbiyata ko iqra, ko fi'lu amrin, kañum ko fi'lu amr. Wal fa'ilu, fa'il o kañum ko mustatirun, ko cuuɗiiɗo fihi wujuban. Taqdiruhu anta, hoddirte ɗon ko anta. An iqra anta, ay an janngu. Aywa. Wa baba, baba kañum ko maf'ulun bihi mansub. Kañum ko maf'ulu mo ngannduɗaa ko mansub nasbaaɗo. Maanaam ko janngatee ko koye baba e yeñ, kañum woni timmoode nde. Wa alamatu nasbihi, maala nasbi o ko al fathatu az zahira. Ko fatha peeñɗo. Baba, ay iqra babal i'rab. Wadde hono no sellirta janngiraa ɗum babul i'rab, ina sella kadi janngiraa ɗum babal i'rab. Aywa. Wadde ɗe ina yeesa bir raf, ina sella bir raf, ina sella bir nasb. Ina sella kadi bil jar. Wa yasihhu qira'atuhu bil jarri. Ɗum holno gasirta? Ko ala kawni majruran bi harfi jarrin mahzuf. Ko nde koddirta ɗon wonde kanko de, ɗo ko baɗiraaɗo jar, harfu jar mo ngannduɗaa ko momtaaɗo. Yeru mbiya iqra fi babil i'rab. Ko mbinɗo naane babul i'rab ko mbiyta ɗum jooni babil i'rab. Babil i'rab. Ay hoddirte ɗon ko iqra, janngu, fi e nder babil i'rab, damal i'rab ngal. Ɗo noon o wi i'rabuhu, iqra, kañum ko fi'lu amrin, kañum ko fi'lu amri. Aywa. Wal fa'ilu mustatirun wujuban. Fa'ilu o kañum ko cuuɗi e baɗɗugol. Taqdiru hoddirte ɗon ko anta, ay iqra anta. Fi bab, ay jarun wa majrur muta'alliqun bi iqra. Aywa, fi bab kañum ko jar e majrur ngon ɗo, fi ko harfu jar, bab kañum harfu jar, majrur. Aywa, muta'alliqun bi iqra. Ɗi njowitii koye iqra, janngugol ngol, janngude. Wa haazal wajhu, no ngoɗo yeeso, la yatamashsha illa ala mazhabil kufiyyin. O ngo yeeso noon, newata ko yaadata so wonaa e duɗal kuufiyankooɓe, ay, mazhab Kuufi. Al mujawwizina, ɓe ngannduɗaa ko dagnuɓe, al jarra, jarreede bil harfi, e harfu mo ngannduɗaa, wa huwa mahzuf, harfu mo ngannduɗaa ko momtaaɗo. Kamɓe eɓe dagni ɗum, kono basriyankooɓe kañum dagnaani ɗum. Wa mana'ahu al basriyun, ay basriyankooɓe kañum njaadaani heen, kañum mbi ko harfu kam, harfu jarra kañum hoddirtaake, momtataake ɗoon. Kuufiyankooɓe noon ina njaade ɗum. Wa ala kullin, e ko waawi heen wonde fof kam, baabun kañum ko mudaaf, i'raabo ko mudaafun ilayhi, kala bil kasri zahir, kala fof ko waawi wonde foti a janngiri ɗum. Baabul i'raabi, walla baabal i'raabi, walla fii baabil i'raabi. Ko waawi wonde fof kam, baabu o ko mudaaf, i'raabu ko mudaafun ilayhi. Aywa. O wi wal baabu, damal noon, ma'anaahu, maana muɗum, lughatan ko to bannge lugha, furjatun, maanaam ko ɗum yolnde, fi satirin yutawassalu biha min dakhil. E huunde suuɗi nde ngannduɗaa joomum ene waawi rewde heen, ene waawi rewde heen faye nder. Ay min dakhilin ila kharij. Aɗa yaltira ɗum kadi nder, paya boowal. Wa aksuhu, ene sella kadi, ene sella naatira e damal, ngummoɗaa boowal, paya nder. Ene sella naatira e damal, ngummoɗaa nder, paya boowal. Ɗum woni wa aksuhu. Wastilahan, to bannge istilah, ko nahoyankooɓe kawri wonde ɗum woni baab, ko ismun, ko ɗum innde, li jumlatin, wonande dente, minal almi, e ganndal, mushtamilatin, moftingal, ala masailin, e masalaaji ngannduɗaa, ishtamalat, moftiima, ala fusulin, e nder fasluuji keeri, am la, walla alaa. Ay ko wiyetee baabu ko e nder ganndal, e nder istilah, ko ɗum kon toɓɓere renndinde gannde keewɗe jaadooje. Ɗeen ɗon gannde noon, aɗa waawi feccude ɗe kadi e nder keeri, woni e nder fasluuji, aɗa waawi waasde feccude ɗumen. Kono kala fof ko wiyaa baab, tawata ɗeen ɗon geɗe aɗa e njaadi. Yeru ko wiyee baabu fil, masalan, baabu fil, baabu al kalam. Aywa, ɗum koko faate kalam. Baabul i'rab, ɗum ko faate i'rab, wa hakaza. Wa hadha al i'rab noon, oɗo i'rab, wal ma'ana, maana muɗum, yajriyani fi kulli babin, ay aɗa njaada e kala baab, fala yuhtaj ila i'timad, ila i'adatiha ma kulli bab. Maanaam hatojinaani e fillitde ɗum wonde kala baab. Hadha al i'rab wal ma'na yajriyani fi kulli bab. Aywa, i'rab o noon, maanaam toujours ina yaada e kala damal garngal. Damal garngal fof ɓaade ko nahu kam. Aywa, ete eɗen nganndi o nahu kañum jannginta tan ko i'rab, jannginta ko sakkitaaji kelme ɗe. Aywa, kañum ɗum woni ko himmu ɗum. Ɓay ɗum woni ko himmu ɗum noon, kala damal gonngal e nder nahu, baabul i'rab ene waawi arde heen. Aywa, sabu ɗum seerni i'rab e sarf, sey ko sarf kañum, ilmu sarf kañum jannginta ko biniyatul kalima, maanaam kono helmere nde mahori ni, ko noon ɗum jannginta. Si tawi noon ko i'rab, sey ko ɗum ko nahu, kañum ko sakket helmere nde tan. Aywa, kañum haaju mum alaa e ɗo helmere nde mahori ni, no helmere nde woniri ni. O wi al i'rab noon huwa taghyiru awakhiril kalima, kañum ko waylude sakketaaji kelme ɗe, li ikhtilafil awamil. E noon, ikhtilafil awamil, e awamiluuji naatooji heen ɗi, woni ko addanta ismu o walla fi'lu o masireede raf'u walla masireede jar walla masireede nasbu, ɗum woni al awamil. Addakhila, naatooje, alayha, e majje. Ɗum noon foti ko lafzan aw taqdiran, foti ko bannge lafz, maanaam koko haalte yiyee, aw taqdiran, walla ko haalte tan taw ko huunde hoddirteende ɗoon. O wi al i'rab, ayo, al i'rab, i'rab noon bi kasril hamza, e kasreede hamza o, ɗum ko mubtada'un marfu'un bil ibtida. Ɗo ko mubtada mo ngannduɗaa mbaɗira rafa e ibtida. Wa ma'nahu, maana muɗum lughatan, bannge lugha, al bayanu, ay ko feññingol, maanaam ko selde. Yuqalu, ene wiyee a'raba amma fi damirihi, ay bayyana. Ene wiyee wonde a'raba, o feññini ko wonno e ɓernde makko, ay bayyanahu, ay o yaltini ɗum, o feññini ɗum, o laɓɓini ɗum. Wastilahan, to bannge istilah, inda man yaqulu, ɗo ɓeen wiyooɓe wonde innahu ma'nawiyyun, to ko ɗum ma'na, ma dhakarahu Bi qawlihi, koko jangti ɗum e konngol muɗum, huwa taghyiru awakhiril kalim. Maanaam ko waylude sakkitaaji kelme ɗe, li ikhtilafil awamil, sababu no mbaylugol walla luutondirgol awamiluuji naatooji heen ɗi. Addakhil alayha lafzan aw taqdiran. Wa i'rabu, kañum so waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko huwa damiru faslin. Huwa kañum ko damiru fasl. Alal asah, e ko selli, la mahalla lahu min al i'rab. Kañum place, ala place i'rab. Wa taghyiru, taghyiru kañum no ko khabarul i'rab. Kañum ko khabar i'rab. Al waqi, mo ngannduɗaa janɗo mubtada. Bannge mubtada, wa taghyiru mudaf. Taghyiru kañum ko mudaf, wal kalim mudafun ilayhi. Kalima o ko mudafun ilayhi. Taghyir awakhiril kalim, wa huwa majrur. L'ikhtilaf noon ko jarun wa majrur. L'ikhtilaf jarun majrur, sabu lam o kañum woni harfu jar. Aywa, ikhtilaf o kañum woni majrurun bi lam o. Jarun wa majrur muta'alliqun bi taghyir. Kañƴi ɗe ɗe njowiti kay taghyir. Aywa, o wi wa ikhtilaf mudaf, ikhtilaf kañum ko mudaf, al awamil mudafun ilayhi. Awamil kañum koko laafa e muɗum mudafun ilayhi, majrurun bil kasrati az-zahira. Ene waɗira jar e kasra peeñɗo. Ad-dakhila, dakhila noon kañum ko na'atun li awamil, kañum ko na'at wonande awamil. Wa na'atul majrur, na'at majrur noon, majrurun, hono no ngowirɗen haaldirde ni, na'atul majrur, majrur. Ayo, alayha kañum ko jarun wa majrur. Alayha kañum ko jar e majrur. Muta'alliqun bid dakhila. Kañum e jowiti kay dakhila. Ya'ani, o fandi hen ko annal i'rab. Ay i'rab de, i'rab inda al usuliyin. Al inda man yaqul, e ɓen wiyoɓe innahu ma'nawiyyun, kañum ko ɗum ma'na tan. Huwa ko taghyir ahwali awakhiril kalim. Maanaam ko waylude alhaaleeji sakkitaaji kelme ɗi, bi sababi dukhulil awamil, sababu ne nargol awamiluuji ɗi al mukhtalifa ceertuɗi. Wa dhalika, ɗum noon nahu ko wayno Zayd, Zayd. Ay fa innahu qabla dukhul awamil mawquf. Ay Zayd ko adi nde amil o naatata hen ko mawquf, laysa mabniyan wala mu'raban, ɗum wona hunde mahinde, wona hunde arbande. Ay mbiyata ko Zayd, ay wona Zaydun, wona Zaydin, wona Zaydin. Kono so tawi aɗa wiya Zaydun walla Zaydan walla Zaydin, ko sababu ne amil, won amil naatɗo hen. Oy wala ghayruhu. Fa iza dakhala alayhi al amil, so tawi noon amil naati hen, fa in kana yutlabu raf, so tawi noon on noon amil ɗaɓɓita maanaam ko raf'u, ɗum raf'e, ko wayno mbiya jaa, ay jaa Zaydun. Fa innahu yarfa'u ma ba'dahu, sabu jaa raf'at ko adde, ko maanaam ko rewete mum ko, sabu mbiɗa ko jaa. Ete jaa ko arata caggal o ko fa'il wonata, ete fa'il kañum wonta ko marfu. Taqulu jaa Zaydun. Mbiya Zaydun ari. Ɗon so waɗa i'rab mbiyata ko jaa fi'lun madin. Kañum ko fi'lu madi, wa Zaydun kañum fa'ilun marfu. Ɗo Zayd ko fa'il marfu. Aywa, sabu kanko golli gargol ngol. Kala fof golliɗo gollal, on wiyete ko fa'il, ete kala fof fa'il waɗete ko rafu. Wadde kanko ɗum addani mo raf'eede. Wa in kana yatlubu nasaba, so tawi noon kañum ne on ɗon amil naatɗo e makko ɗaɓɓitta ko nasba. Aywa, nasaba ma ba'daha, nasaba ma ba'dahu, nasbat ko woni caggal mum ko. Nahu ko wayno ra'aytu, fa innahu yansib ma ba'dahu. Taqulu mbiyata ko ra'aytu Zaydan, ay ra'aytu kañum nasbat ko woni caggal mum ko. Sabu so tawi a rewni hen caggal mum mbiyata ko ra'aytu Zaydan. Mi yii Zayd, ay Zayd ɗo ko nasba, wa i'rabu, i'rabu mbiyata ko ra'aytu fi'lun wa fa'ilun. Kañum ko fi'lu e fa'il ngon ɗo. Zaydan noon kanko ko maf'ulun bihi, mo ganduɗa ko mansub, maf'ul bihi nasbaɗo. Wa in kana yatlubul jar, so tawi kadi ɗaɓɓita ko jar, ma ba'dahu ko woni caggal muɗum, kañum ne kadi jarre. Nahu ko wayno, maanaam amil naatɗo hen, so en ɗaɓɓita ko jar, jarrete. Ko wayno mbiya, ko wayno al ba. Ba so tawi naati ismu jarrat ɗum, taqulu mbiya marartu bi Zaydin. Min de mi wirtima Zayd. Aywa, i'rabu, so waɗa ɗum i'rab mbiyata ko marartu fi'lun wa fa'il. Marartu kañum ko gollal e golliɗo o fof ndenti ɗon. Bi Zaydin noon ɗo ko jarun wa majrurun. Ko jar e majrur muta'alliq bi marartu. Ɗi jewti ko e marartu. Aywa. Wadde wala farqa fil akhiri bayna an yakuna akhiran haqiqatan. Maanaam O wi cerundal ala, différence fof ala e sakket kelmo, e sakket helmere nde, nde sakket o wonata haqiqa walla hukman. Ka akhir Zayd, ay akhir Zayd kañum ko hukm, manam Zayd kañum lasli o ko Zayd tan, ko dal o sakkitiri ɗo. Aw hukman ka akhir yad, walla sakket mo ganduɗa koko ñaawa ɗon tan, kono lasli wona ɗum wonno. Ay yadun, fa inna dal, ay oɗo dal, akhiru hukman. Sakket o ko hukmu, manam o wona haqiqa. Sabu is asluhu, lasli muɗum wonno ko yad yun. Yadun lasli muɗum ko yad yun, ko ya sakkitino, wona dal o sakkitino. Ɗon joni noon huzifatil ya'u, ya o koko momta i'tibatan, mana hay sababu goto addan ɗum momta, ko momta tan. Fa sara yadun, ɗum sakkiti yad, wonte yadun. Yadun noon, dal gonɗo yadun o jiida e dal gonɗo Zaydun o, sabu dal gonɗo Zaydun o on ko laslan, aslan ko noon wano. Kono yadun noon, aslu o wonno ko yad yun, yad yun, ayo. Joni ya o momta sakkiti yadun, wadde dal on noon ko hukmu o wona haqiqa. Taqulu mbiya talat yadun, jungo ngo de juuti. Ra'aytu yadan, mi yi jungo ngo. Marartu bi yadi, mi wurtimi jungo ngo. Aɗan ɗon joni, cerundal ala foti, est-ce que o waɗa yadu? Manam ko ɗum lasli, walla ko ɗum wona lasli, fof tan kañum poti e i'rab. Ayo, so tawi ko amil o ko marfu, watte ko marfu. So tawi ko mansub, watte ko mansub. So tawi ko majrur, watte ko majrur. Wal i'rab noon zahirun mimma marra. Ayo, i'rab o en kaalino e ko feeñi ko, e ko yalti ko, ayo, ko yawti ko. O wi, "Fa taghyiru min ar-raf'i ila an-nasbi aw al-jarri huwa al-i'rab." O wi noon waylude masal, ngitta ɗum e raf'u, mbatta ɗum nasba, walla ngitta ɗum nasba, mbaɗa ɗum jar, ɗum woni ko wiyete i'rab, huwa al-i'rab. Wa innama qulna ahwala awakhir. Sa yi noon en mbi alhaaloji sakketo, ɗum ko la yataghayyar, li anna al-akhira, sabu sakketo, la yataghayyar, waylotako. Wa innama yataghayyaru haluhu, sabu sakket alkolal ngal, sakket alkolal ngal masata ko dal o, foti ko jarru ko dal, foti ko nasbu ko jar, foti ko kasra ko dal. Ɗum waylotako. Wayloto tan ko alhaali o, masal ngal kañum wayloto. Ay, wa innama yataghayyaru haluhu, wa huwa al-haraka, kañum woni masal ngal, ko alhaali o wayloto. A wi noon, wa qawluhu lafzan aw taqdiran. Ɗo wi i'rab wonde ko foti ko lafz walla taqdir. Qala Cheikh Khalid. O ceernajo wi mansubani alal haali. Kanji noon ko ɗe nasbiraɗe, ko ɗe nasbiraɗe e haal. Aywa, o wi noon, wa radda, wa rudda bi annahuma masdarani. O ruttama noon wonde kanji ɗiɗi ɗe gona haal, kono ko ɗe masdar. Wal masdar noon iqa'uhu haalan maqsurun ala sama. Manam masdar kadi yanninde ɗum haal, manam teskoraɗo ɗum haal, ɗum noon ko dotta tan, walla ko rendina tan, ko teskira e sama. Manam ko gowɗen nande ko, manam ko ɗum nasbete. Aywa. Kono noon ɗum wona ñawoore. Fal awla, ko ɓuri handude, nasbuhuma alal maf'uliyya. Ko nasbirde ɗi, wiide ɗi kanƴe lafzan e taqdiran, kanƴe ko ɗi maf'ul. Ay mudari'un marfu'un. Ay bi fi'li mahzuf taqdiruhu, a'ni lafzan wa taqdiran. Ay ɗo a wiyat wonde, wiide wonde lafzan wa taqdiran ko ɗi mbaɗaɗe, ko ɗi nasbaɗe, ete adde nasbede ko maf'ul, ɗum ɓuri handude. Mbiya noon, wonan adde nasbede noon ko fi'lu momtaɗo, fi'lu mudari, hoddirte ɗon ko a'ni, ay panatimi hen ko lafzan wa taqdiran wa i'rabuhu. Sabu ɗum i'rab mbiyata ko a'ni fi'lu mudari marfu'un, kañum ko ɗo fi'lu mudari mo ganduɗa ko mbaɗaɗo rafu. Ɗo fa'ilo ko cuuɗiɗo e baɗɗogol, hoddirte ɗon ko min, ay min di a'ni, ay ana a'ni. Wa lafzan maf'ulun mutlaq. Ɗo lafzan noon ko maf'ulun mutlaq. Li a'ni, wonande a'ni. Wa huwa, no kanko ne, mansub, ko nasbaɗo, bil fathati az-zahira, ko nasbiraɗo fatha peeñɗo. Aw taqdiran, walla mbiyen taqdir, ɗo ko ma'tuf ala lafz. Hono ñawoore lafz jogi, ko ɗum ñawoore, nder ñawoore, ñawoore taqdir jogi, lafzan wa taqdiran ko atf. Aywa. O wi kadi, wa yasihhu kawnuhu ala taqdiri hazfin mudaf. O wi ɗo kadi ina sella haa jooni e kawni ala taqdiri hazf mudaf, maanaam momtude ɗon mudaf, wa taqdir, hoddirte ɗon ko taghyiru lafzin aw taqdir, ay taghyiru lafzin aw taqdir. Ɗum kadi ina hoddire ɗon, ma sawi lafzan aw taqdiran, mbiya lafzin aw taqdirin. Hoddirte ɗon ko mudaf mo ngannduɗaa momtaɗo, woni taghyir. Taghyir kañum woni mudaf, lafzin kañum woni mudafun ilayhi. Fa huzifa al mudafu, ay ɗo mudafa momta, wa uqima al mudafu ilayhi muqamuhu, muqam, fantasaba intisabuhu. Ɗon lafzu noon, ɗo dartiri, maanaam darnde mudaf o wonti waɗa nasba. Wa yahtamilu noon ruju'u qawlihi lafzan aw taqdiran li taghyir. Aywa, wa yahtamilu ina mofti, ina waawi wonde haa jooni, ruju'u qawli, duttugol konngol makko, lafzan aw taqdiran li taghyir, wonande taghyir. Aywa. Yaani anna taghyir imma malfuzun bihi. Aywa, o wi yaani o fanti ɗum ɗo fof noon, wonde a taghyir ina wonde huunde haalaande, huunde wawlaande, wa imma muqaddar, ina wonde kon huunde hoddiraande. Sino ko huunde wawlaande, naho ko wayno, yadribu Zaydun, yadribu Zaydun. Aywa, yadribu Zaydun. Ɗo i'rabu yadribu, ɗo ko fi'lu mudari' marfu'un. Aywa, yadribu, maanaam ko wi wonde a taghyir imma malfuzun, firti ko alkule i'rabu fof haalete. Aywa, kanko fof o haalete, wona koddirteeɗo. Yo sa wi yadribu ɗo ko fi'lu fa'il marfu, aywa, fi'lun, yon yadribu mudari' marfu bi dammati zahira. Ɗo ayi damma ina feeñi. Wa Zaydun kañum ne ko fa'ilu marfu bi dammati zahira. Zaydun kañum ne ko fa'il mo ngannduɗaa baɗa rafu, faami damma peeñɗo. O wi noon, lan adriba Zaydan. Mi jogoraani fiide Zayd. Ay lan o ko nasboowo. So naati fi'il mudari' o nasba, ɗum mbiyata ko lan adriba Zaydan. Mi jogoraani fiide Zayd. Ay ɗo masa ɗe fof peeñi. So mbiɗa ko i'rabu lan, kañum ko harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Maanaam lan jogi ko maana mo ngannduɗaa sa haali firti ko mi jogoraani waɗde. Mi jogoraani fiide Zayd. Ay ko fayi arde ko mustaqbal o, mi jogoraani fiide Zayd. Walla mbiya, waawi jogorde ko siiga piyano ɗum haa paari, mbiya mi wonta fiide Zayd. Ay fof ene selli bannge Pulaar. Kono istiqbal firti tan ko huunde faande arde kam a jogoraani ɗum waɗde. Aywa, o wi fi adribu noon ko fi'lun mudari'un mansubun bi lan. Adribu kañum ko fi'il mudari mo ngannduɗaa ko, aywa, nasbiraaɗo lan. Wa alamatu nasbihi ko al-fatha zahira, maana nasba o ɗon ko fata peeñɗo. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban, taqdiruhu ana, hoddirta ɗon ana, lan adriba Zaydan. Ay Zaydan kañum maf'ulun bihi mansubun bil fathati zahira. Wa lam adrib Zaydan. Ay en janngini bi raf yadribu Zaydan, en janngini bi nasbi lan yadriba Zaydan. En janngi, jooni janngirten ɗon ko bil jazmi. Wa lam adrib Zaydan. Ay lam adrib. I'rabu mbiyata ko lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Lam firti ko yawti ko mi meeɗa fiide Zayd. Ay lam adrib Zaydan. Mi fiyaani Zayd. Ay adrib ɗo kañum ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko majzum. Fi'lu mudari jazmaaɗo bi lam, jazmiraaɗo lam. Wa alamatu jazmi as-sukun. Maale jazmi o noon ko as-sukun. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban taqdiru ana. Ay ana lam adrib Zaydan. Wa Zaydan kañum ne ko maf'ulun bihi mansubun bil fatha. Ay ko maf'ulun bihi mo ngannduɗaa nasbiraaɗo fatha. Wa marartu bi Zaydin. Mi wertiima Zayd. Wa i'rabuhu marartu ko fi'lun wa fa'il. Bi Zaydin ko jar wa majrur muta'alliqun bi marartu. En jowiti ko marartu. Wa alamatu jarrihi al kasra az zahira. Maana jarro ɗo ko kasra az zahira. O wiyata fa inna taghyir, ay sa taskima o gila wima yani anna taghyir imma malfuzun bihi. O wi fa inna taghyir fi hadhihi al amsila zahiratun fil ismi wal fi'l. O wi taghyir o, won i'rab o ina feeñi e ismu, ina feeñi e fi'il o kala. En janngi raf'u, en janngi nasbu, en janngiri ɗum jazm, en janngiri ɗum jar. Ayo, ɗum woni ko wino nani, at taghyir imma malfuz. O wi kadi wa imma muqaddar, taghyir ko imma wonta hunde hoddirande. Nahu ko wino yakhshal fata wal qadi. Yakhshal fata wal qadi. Aɗa anndi ɗo yakhsha, o wi i'rabu yakhsha ko fi'lu mudari'un marfu'un baɗa rafu. Kono noon ko bi dammatin muqaddaratin. Ay, ɗo jiiɗa yakhsha ko fi'lu mudari, hono yadribu ni, ɗum woni fi'lu mudari. Kono yadribu a yi wonde masal ngal ina feeñi. Mbiɗa yadrib fi'lu mudari marfu'un bi damma az-zahira. Kono ɗo yakhsha kañum ne ko fi'lu mudari marfu'un, foti wonde ko marfu'un bi damma. Kono noon damma o ko muqaddara ala al alif. Ko koddirteɗo ɗon o feeñata. Sabu mana min zuhira at-ta'azzur. Ay, ya alif gonɗo ɗo noon ɗum haɗi damma o feeñde. Wal fata, fata kañum ne ko fa'ilun marfu'un, ko fa'il mo ganduɗa ko marfu bi dammatin muqaddaratin, wonande damma koddiraɗo kañum ne. Ay, fa'il aɗa fonno wonde ko marfu'un bi dammatin zahira, hono no kalɗen nane, kono ɗo ko muqaddar, mbiyata ko marfu'un bi dammatin muqaddaratin aidan. Alal alif, kanko ne koye alif al fata. Mana min zuhuri at-ta'azzur. Ay, kala ko ɗo woni alif, ɗo at-ta'azzur mbiyata, kala ko ɗo woni ya, ko athiqal mbiyata. Aywa. Mana min zuhuri at-ta'azzur. Aywa, o wi wal qadi. Al waw ko harfu atfin. Al qadi ma'tufun ala al fata. Wa huwa marfu'un bi dammatin muqaddaratin, kañum ni alal ya. Ɗo ko ɗo mbaɗaɗa rafu damma mo ganduɗa ko koddiraɗo ya. Mana min zuhuriha athiqal. Ay, ɗo noon ɗo ko ya, ɗum waɗi wi athiqal. Wadde ɗo en jangi yakhsha, mbiɗen al fata ɗo fa'il. Ɗi fof sa ƴeewi, i'rab majji peeñani. Mase majji peeñani. Holko tagi ɗi peeñani? Tagi ɗi peeñani ko ɗi muqaddar. Yakhsha e fata muqaddar ala al alif, mana min zuhuri at-ta'azzur. Al qadi muqaddar ala al alif, ala al ya, mana min zuhuri athiqal. Aywa. Wadde ɗum woni ko wi mana min zuhuri athiqal. Wa nahwu, ka wiyno kadi lan akhsha al fata. Aɗa nane kalanɗen ko fi halatil rafi. Joni kala fi halatil nasbi, ƴeewen so tawi maɗi peeñ, walla holno feeñirta. Mbiɗen lan akhsha al fata. Ay lan en kawi ko harfu nasb. Akhsha wa i'rab mbiɗa lan ko harfu nafin wa nasbin wa istiqbal. Ko harfu mo ganduɗa so naati fi'l mudari nasba ɗum. Wa akhsha kañum ne ko fi'l mudari mansubun. Fi'l mudari mo ganduɗa ko nasbaɗo. Nasbiraɗo bi lan. Wa alamatu nasbihi, maale nasbi akhsha noon ko fathatun muqaddaratun ala al alif. Ay ɗo ko fatha koddiraɗo e dow alif. Mana min zuhuriha at-ta'azzur. Ay haɗi nasba o feeñde noon ko at-ta'azzur. Donc gantinade. Sabu no mahi koye alif. Wal fa'il damiru mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Fa'il noon ko damiru mustatir mo ganduɗa wo taqdiru ana. Ay ana lan akhsha al fata. Wal fata, fata o noon ko maf'ulun bihi mansub. Ɗo ko maf'ul mo ganduɗa nasbaɗo, wa alamatu nasbi fathatun kañum ne muqaddaratun ala al alif. Ha joni fata o kañum eɗen ngali maf'ulun bihi watte ko nasbi. Ko tagi nasbi o feeñani o wi kañum ko fathatun muqaddara ala al alif. Ɗo ko koddirteɗo. Mana min zuhuriha at-ta'azzur. Hono no gardi ɗi ni. Wal fa'ilu mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Aywa, ɗo fa'il o ko cuuɗiɗo hodirta ɗon ko ana. Ay ɗo woni en jangi ɗum nasb ete haɗani ha joni masal ngal feeñani. Holko tagi masal ngal feeñani? Sabu ɗo ko muqaddar. Wa nahwu e ko wayno marartu bil qadi, mi wirtima ñawowo. Wa i'rabuhu marartu ko fi'lun wa fa'ilun, hono no gandirnoɗa ni. Wa bil qadi jarun wa majrurun, wa alamatu jarri kasrata. Maal jarro ko kasra muqaddara. Ɗo ne kasra ko koddiraɗo alal ya. Aywa, kasra ko hoddira ya, mana min zuhuriha as-siqal. Hadi ɗum feeñde ko teddendi. Aywa. Wa nahwu, ayi ɗo ya ene wawi feeñde kono teddat. Sa wi marartu bil qadiyi, ay ɗum teddat e wowlaango seeɗa. Marartu bil qadiyi, kono ɗum hoddire tan alal ya ɓurata fofti mbiya marartu bil qadi. Wa nahwu ko wayno yad'u zaidun. Wa i'rabuhu yad'u ko fi'lun mudari'un marfu'un, ko fi'l mudari' mo ganduɗa mbaɗa rafu. Wa alamatu rafi dammatun muqaddaratun alal waw. Ko damma koddiraɗo e waw. Kañum ne feeñani ha joni ko fa'il marfu. Ay, o wi mana min zuhuri as-siqal. Ay, waw kañum ko as-siqal. Zaidun Fa'ilun marfu'un bi dammatin zahira. O Zeydu kañum ko fa'il waɗa rafa damma zahira. Wa nahwu ko ene yarmi Zeydun. Yarmi Zeyd. Wa i'rabu yarmi ko fi'il mudari marfu'un wa alamatu raf'ihi dammatun muqaddara. Ay alal ya. Ɗo ko damma koddiraaɗo ya. Mana min zuhuriha, haɗi ɗum feeñde, haɗi ɗum feeñde ko athiqal. Wa Zeydun, Zeydun kañum ko fa'il marfu wa alamatu raf'ihi dammatun zahira fi akhir. Kañum kam ko damma e ji'ina ina feeñi. O wi fa hazihi kulluha at-taghyiru fiha muqaddar. O wi ɗiɗo fof, won ɗo wi imma muqaddarun, nahwu ha yetti ɗi kalɗen ɗo, kanƴe fof hoddirte ɗon ko muqaddar, maanaam i'rab majji ko muqaddar. Litta'azzur alal alif, si wiyama litta'azzur ɗo ko dow alif, li anna la taqbalu haraka. Aywa, o wi fa hazihi kullaha at-taghyir fiha muqaddar litta'azzur alal alif. Ɗi noon sa wiyama at-ta'azzur ko alal alif, li anna la taqbalu haraka, sabu alif o jaɓata haraka, jaɓata masal. Wali thiqal, si wiyama thiqal noon ko alal ya wal waw. Ma muqaddara alal alif, mana min zuhuriha at-ta'azzur, wala mana min zuhuriha at-thiqal. Si wiyama mana min zuhuriha at-ta'azzur, anndu ɗon ko alif. So wiyama mana min zuhuriha at-thiqal, anndu ɗon ene wawi wonde ya walla waw. Li annahuma yaqbalani haraka, sabu kanƴe ɗe mbawi jaɓde haraka o, lakinnaha thaqila alayha. Kono ene teddat e majje. Yad'u, ala yad'u, ay, qadi, ala yad'u qadi, bil qadi. Kono ɗon teddat seeɗa. Ɗum waɗi wiya mana min zuhuriha at-thiqal. O wi wa amma nahwu, si noon ko wayno, lan akhsha al-qadiya, mi jogorani hulde ñawowo o. Fa tazharu al-fathatu alal ya. Ɗo fatha o feeñat e ya. Wa i'rabuhu, hodirte ɗon ko, ma waɗirte i'rab ko lan akhsha, lan o ko nasib o mansub. Lan o kañum woni nasib, akhsha kañum woni mansub. Wal fa'il, fa'il o ko mustatir wujuban taqdiru ana. Hodirte ɗon ko min, kañum woni fa'il. Wal qadiya, ay qadiya maf'ulun bihi mansubun bil fathati zahira. Ɗo ko maf'ulun bihi bil fathati zahira. Wa kadhalika lan ad'uwa, ko hono noon kadi mbiya lan ad'uwa, mi jogorani noddude. Ay ɗo ɗi feeñi kadi. Lan ad'uwa Zayda, lan armiyahu, wa lan armiyahu. Fa inna, mi jogorani werlade mo. Fa innaha tazharu fihi, ay masal ngal kadi feeñi hen. Wa i'rabul awwal, i'rab kadi ɗo, lan ad'uwa. Mi jogorani noddude. Mi wiyata ko nasibu mo mansub, lan o ko harfu nasbin, ad'uwa ko mansub. Wa alama nasbi al fatha zahira. Wa fa'iluhu mustatirun fi wujubi taqdiruhu ana. Wa Zaydan kañum maf'ulun bihi mansub bil fathati zahira. Wa misluhu lan armiyahu, armiya kañum ko mansub bi lan. Wa fa'iluhu mustatirun wujubi taqdiruhu ana. Wal ha kañum ne ko maf'ulun bihi mabniyun ala dam fi mahalli nasb. Wa innama zaharat al fathatu ala al ya, sa yi ɗon ɗo fatha feeña ya o, wal wawu fil ismi wal fi'li li khiffatiha. Ey, sa yi innama zaharat al fathatu ala al ya wal wawu fil ismi wal fi'li li khiffatiha. Ya o, sa yi ɗum feeñi e waw o, ko sababu no koyfugol muɗum. Sa yi ɗum feeñi kadi e ya e, ko sababu no koyfugol muɗum. Sa yi kadi ɗum feeñi e ismu, ko sababu no koyfugol muɗum, li khiffatiha. Bi khilafi damma, ɗo noon fatha ene serti e damma. Sabu damma kañum e kasra, aɗa ɗeɓi teddude seeɗa. Aywa. Damma e kasra, wal ka fa innama yuqaddaran li siqalihima, sababu ne teddugol majji. O wi noon wala farqa, différence ala, woni cerundal ala. Wa innama zaharat, wala farqa fil alif wal ya bayna an yakuna mawjudayn. Faami? Kama masala. O wi noon cerundal ala, alif e ya, so tawi ɗum ngoni, kañum fof aɗa tawe e harfu o. Kama masala, aw mahzufayn, walla kañum fof ko taw kadi momtaaɗi. Fal alif, nahu ko wayno jaa fatan, bit tanwin, wa i'rabuhu jaa fi'lun madin, jaa kañum ko fi'lu madi. Wa fatan kañum ko fa'ilu marfu. Fatan fa'ilu marfu bi dammati muqaddara ala al alif al mahzuf li iltiqa'i sakinayn. Ay ɗo alif o ko momta sababu iltiqa'i sakinayn. Ay ɗo ko wayno nahu ra'aytu fatan. Mi yii sagata gorko. Si tawi aɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko ra'aytu fi'lun wa fa'il. Ra'aytu kañum ko fi'il e fa'il woni ɗon. Fatan o ko maf'ulun bihi mansub bi fathatin muqaddaratin. To noon ko fatha koddiraaɗo alal alif e dow alif o. Alif on noon o feeñaani ɗo kanko ni, sabu kanko al mahzufa ko momtaaɗo iltiqa'i sakinayni. Hono no kaaldirnoɗen e ma'anan ni, binndanɗe men jawtuɗe. Ayo, wa harfu jaa li ma'anan. Ɗum ɗon woni, maanaam, ñaawoore fatan, hono kaaldirɗen ma'anan. Ay ɗo ko wayno nahu ra'aytu fatan. Mi yii sagata gorko. Si tawi aɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko ra'aytu fi'lun wa fa'il. Ra'aytu kañum ko fi'il e fa'il woni ɗon. Fatan o ko maf'ulun bihi mansub bi fathatin muqaddaratin. To noon ko fatha koddiraaɗo alal alif e dow alif o. Alif on noon o feeñaani ɗo kanko ni, sabu kanko al mahzufa ko momtaaɗo iltiqa'i sakinayni. Hono no kaaldirnoɗen e ma'anan ni, binndanɗe men jawtuɗe. Ayo, wa harfu jaa li ma'anan. Ɗum ɗon woni, maanaam, ñaawoore fatan, hono kaaldirɗen ma'ana, ma en kaal ɗum yeeso. Fatan kañum nden ɗo ñaawoore jogii. Wa nahu ko wayno marartu bi fatan, mi wertiima fatan. Wa i'rabuhu ko marartu ko fi'lun wa fa'ilun. Bi fatan kañum ko jaarun wa majrurun, kañum ko jaar e majrur. Bi kasratin muqaddaratin alal alifi. Tawa noon waɗira jar ko kasra koddiraaɗo e dow alif. Tawa alif o kañum ne al mahzufa ko momtaaɗo sabu liltiqa'i sakinayn, fottude sukunaaji ɗi. Iz asluhu, sabu laslu fatan ko fatiyun. Hono ma'anan bi fathi ta'i, fathude taa o, wa tahrikil ya, e waɗde haraka ya o, masde ya o, munawwanan tan. Tawa ya o noon ko baɗɗo tanwin, ay fatiyun. Jooni fa qullibatil ya'u alifan, ya o waklita watta alif, li taharrukiha, sababu no ko masa ko. Wa infitahi ma qablaha, e sababu ne fatheede ko ardii ɗum ko. Ngaan saanga noon, fajtama'a saakinaani, sukunaaji ɗiɗi ɗi kawri. Al alif wa tanwin, alif o ko sukun, tanwin o kadi ko sukun. Ɓaade kanƴi ɗiɗi ɗi mbaawa yaadude. O wi fa huzifatil alifu, alif o momta, liltiqa'i saakinayn. Ɗum waɗi si aɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko bi fatan jaaru majrur bi kasrati muqaddaratin alal alif al mahzufa liltiqa'i sakinayn. E wal ya o noon nahwu jaa qadin, ya gonɗo jaa qadin bi tanwin wa i'rabu, so waɗa i'rab mbiyata ko jaa kañum ko fi'lu madin, wa qadin kañum ko fa'ilun marfu'un bi dammatin muqaddaratin alal ya, damma mo ganduɗa koddiraaɗo ya. Ya o noon ko al mahzufa liltiqa'i sakinayn, ya momta sababu ne hawra sukunaaji ɗiɗi. Mana'a min zuhuriha athiqal, haɗi ɗum yawtude feeñde ko teddeendi. Wa nahwu, e ko wayno marartu bi qadin, mi wertiima ñaawoowo. Wa i'rabuhu, so aɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko marartu ko fi'lu wa fa'il, bi qadin kañum ko jaarun wa majrur. Wa alamatu jarrihi, maali jarro ko kasratun muqaddaratun alal ya, kasra koddiraaɗo dow ya. Ya mo ganduɗa ko al mahzufa ko momta liltiqa'i sakinayn, sabu hawrude sukunaaji ɗiɗi. Kañum ne mana'a min zuhuriha athiqal. Wa asluhu, lasli mum wonno ko qadiyun bi tahrikil ya, e waɗde haraka ya o, munawwanatan, mbaɗa tanwin. Fastuthqilat dammatu awil kasratu alal ya. Jooni damma walla kasra o teddi e ya he. Fa huzifat damma, damma o momta. Awil kasra walla sanno kasra, ɓe mbiya kasra o momta. Jooni noon faltaqa sakinaani, sukunaaji ɗiɗi kawri. Ay al ya wa tanwin, ya e tanwin. To fa huzifatil ya, ya o momta liltiqa'i sakinayn, sababu no hawri sukunaaji ɗiɗi. Wa amma nahwu, so tawi ko wayno ra'aytu qadiyan, mi yii qadiyan. Fa tazharu fihi al fathatu. Ɗo noon fatha o feeñat sabu li khiffatiha kama taqaddam. Sabu fatha en kaalin wonde kañum ɓuri hoyfude kasra e damma. Fatha kañum ene hoyfi. Ina waawi feeñde ɗo. Wa yahtamilu noon ruju'u qawlihi lafzan aw taqdiran. O wi ina waawi rondaade, ina waawi wonde e duttugol konngol makko ɗo wi lafzan aw taqdiran lil awamil, wonande awamiluuji nawtooji heen ɗi. Fi qawli li ikhtilafi al awamil, yani ɗum firti ko anna al awamila, ayda awamiluuji ɗi, imma malfuzatun, ma ɗum woni huunde haalaande, kama taqaddama, hono no ardiri ni, aw muqaddaratun, walla woni huunde hoddiraande, aw muqaddaratun. Ka an yuqalu, hono no wiyete, man darabta, hol mbo piiɗa? Fa taqulu Zaydan. Aɗan ɗo amilo araani, a wiyaani darabtu Zaydan. Ka namda to hol mo piiɗa, mbiɗa Zaydan. Ay ɗo a taqdir, hoddirte ɗon ko darabtu Zaydan. Ay amilo woni darabtu. Ɗum addani Zaydan o nasbeede. Kono noon ɗo darabtu o ko momtaaɗo. Wa i'rabu, so i'rab mbiyata ko fi'lun wa fa'ilun, darabtu o ko fi'lun wa fa'il, wa maf'ulun bihi, Zaydan woni maf'ulun bihi. Fal amil, amil o noon fi Zaydan, gaddanɗo Zayda nasbeeɗo, an nasba ko nasba, wa huwa darabtu, kañum woni darabtu. Mahzufun, kanko noon ko mumtaaɗo, li dalalati ma qablahu alayhi, sababu tindinde ko ardi ɗum e muɗum. So mbiɗa man darabtu, hol mbo piiɗa? Hay sa wiyani darabtu Zaydan, yimɓe ɓe nganndi sa wi Zaydan tan, firti ko Zaydan piiɗa. Aywa, man darabtu mbiɗa Zaydan, kañum e man darabta, darabtu Zaydan poti. Sabu o, ko o anndaama, sabu ka namdaɗo hol mo piiɗa. Aywa, haza alal qawli bi anna al i'rab ma'nawiyyun. Ɗum arani ko konngol mbimo wonde i'rab ko ɗum ma'nawi, wa huwa al mashhur, kañum woni ko lolli. Wa yuqabiluhu al bina. I'rab noon ina waɗi ɗum contre ko wiyetee bina, ko mbenju muɗum. Wa ma'nahu, wiyetee bina noon ko mahi, lughatun to bannge lugha, wad'u shay'in ala shay, ko waɗde huunde e dow huunde. Ala wajhin yuradu bihi ath-thubut, e yeeso ngo ngannduɗaa fanta heen ko tabitde. Yeru saɗa ma huɓeere, ƴetta tuufere paɗen to e dow tuufere ngam ɗum tiiɗa, ngam ɗum tabita. Bina noon ko noon. Ayi, fa in lam yakun ala al wajhi al mazkur fa huwa tarkib. Si noon woniraani e yeeso jangtoraango ngo, ko ɗum tarkib, huunde woɗɗondiraande to bannge lugha noon. Wa istilahan, so eɗen kaala ɗum bannge istilah, ɗum ko luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan. So en mbi bina e nahu firti tan ko kalima ñiiɓde e alhaali gooto, ñiiɓde haraka gooto. Ay, kañum foti amil nasboowo naati heen, walla amil jarroowo naati heen, walla amil daf'oowo naati heen. Kanko ko masal gootal tan o jogii. Nahu ko wayno Sibawayhi. Ay Sibawayhi taqulu jaa Sibawayhi. Ay jaa oɗo amil ko amil gaddanooɗo Sibawayhi raf'eede, kono ay Sibawayhi koko mahi e kasra. Wa i'rabuhu, so ɗa waɗi i'rab mbiyata ko jaa kañum fi'lu madin, ko ɗum fi'lu madi. Wa Sibawayhi, Sibawayhi kañum ko fa'il mabni ala kasra, ko fa'il mo ngannduɗaa mahiiɗo e kasra, fi mahalli raf'in, place raf'e. Wa ra'aytu Sibawayhi, ay ɗo ra'aytu kañum ko amil gaddanoowo Sibawayhi nasbeede, kono haa jooni ay Sibawayhi nasbaaka sababu ko mahiiɗo. Wa i'rabu, so ɗa waɗi i'rab mbiyata ko ra'aytu fi'lu wa fa'il, ra'aytu kañum fi'lu wa fa'il. Wa Sibawayhi maf'ulun bi, Siba maf'ulun bi mabni ala kasri, kono mahi ko e kasra, fi mahalli nasbin, place nasba. Wa fi marartu bi Sibawayhi, sa wi kadi mi wirtima Sibawayhi, ay ɗo marartu ko amil gaddanoowo Sibawayhi kasreede, jarreede, kono ay o jarraaka, sabu ko mahiiɗo. Wa i'rabu, so ɗa i'rab mbiyata ko marartu, kañum ko fi'lu wa fa'il. Bi Sibawayhi, alba mbiya harfu jarri, Sibawayhi mbiya mabniyun ala al-kasri fi mahalli jar. Li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab, sabu kanko ko innde mahiinde, i'rab feeñta heen. Aywa. Wa i'rab, wa kawnul i'rab wal bina lafziyayn, wa in kana huwa al asah, yu'raf min al mutawwalat. Ɗum noon, maanaam, wiide i'rab e bina ko lafzuuji ɗiɗi. Hay sinno ɗum woni ko selli ko, njahata ko e defte, maanaam, ɓurɗo juutnaade ɗoon, ɗum ɗoon toon haala mum woni. Aywa, hannde ɗum wonnoo ko faati e binndanɗe meɗen, al i'rab, babul i'rab. Aywa, so tawii en ngartoyi, ma en ngaray e baaba dewɗo heen o. Aywa, kala fof kadi mo jiɗɗo jokkondirde amen, on ɗon numéro peeñooɗo, aɗa waawi jokkondirde amen e on ɗon numéro. Si en ngarii, ngarten e aqsamul i'rab, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.